Winden, janngen Pular Fulfulde. Janngu ɗemngal ma, winndu ɗemngal ma. Ndimu ma ngun ñiiɓa, pinal ma ngal ɓantoo. Faama diina ma, winndu ɗemngal ma. Miɗo jantora himmudi haala Pular kano newnane fahmu nanir jaɓugol. Sabu neɗɗo ko haala mu'un newotoo nde o faaminiree ko wi'aa to ƴi'al. Yoga Fulɓe no tunda ko jannginiraa Arabiyya ɓe luttay sikkitagol. Tuugiiɗo e sikke e kuuɗe dewal yonataa woni konngol maa kuugal. Musidɓe tedduɓe, on jarnaama, on tolniraama gimɗol Ceerno men, Ceerno Samba mo Mbeya. Mi wii on ko saɗi mon ko tooli ka fiinannde men ɗo. Hannde fiinannde men nde woni anndirɗen ɗum ko pecce alkule muume ɗen. Ɓaawo en janngiino alkule Pular Fulfulde, wi'uɗen alkule Pular ɗen ko ɗe 31. Ɗen alkule 31 hiɗe feccii pecce ɗiɗi njane, alkule laaɓuɗe e alkule muume. Wi'uɗen alkule laaɓuɗe ɗen ko ɗe jowi. Ko A e E e I e O e U. Si ɗe sowaama ko yo hito ngon poode A, E, I, O. Yeru, si winnday baaba e Pular, ko honno winndirten? E winnday woni B. Watten ɗum A, watten B, wona, watten ɗon kadi A, wona ba, wi'en baaba. Alkule muume ɗen, heddiɗen fof, ko wonaade alkule jowi ɗo, heddiɗen fof ko alkule muume. Wi'uɗen ɗen alkule muume ɗon hannde, ko ɗe woni, ko woni ko fecceten. Ɗen alkule muume hiɗe fecci pecce tati. Alkule muume mehe, e alkule muume ñonnde, e alkule muume ñonndinaaɗe. Alkule muume mehe, ko ɗe jelu, ko ɗe 18. Ko honɗum wi'ide alkule muume? Ko ɓay kañƴe ɗe ɗa yewta ɗe, nde ɗa yaltina ɗe ka hunnduko kinal ngal gollataa ton, ko hito ngon yalta, haray hito ngon hino laaɓi, nde on tigi yewta ɗe, nde on tigi haala ɗe. Ɗen alkule ko 23, ɗen ko hiɗen mari B e Ɓ, C, D, Ɗ, F, G, H, J, K, L, P, R, S, T, W, Y, Ƴ. Ko ɗe woni alkule muume mehe ɗen. Feccere ɗiɗaɓere nden ko alkule muume ñonnde. Ko honɗum wi'ide ñonnde? Ɓay nde ɗa yewta ɗee ɗoo alkule, a taway kinal ngal no mari ton golle. Hito ngon ka kinal yaltata, a wi'ay woni me. Si a ndaaree tun be, si a wi'i be, be, on tigi nanngi kinal ngal, o taway ɗon hito ngon kinal ngal gollata. Kono ka ñonnde, ndaaree, ko ɗen nayi, be, be, o yi'i kinal ngal no gollude, ko me, e ne, e ñe, e ŋe. Ɗee ɗoo ko ñonnde, ɓay kinal ngal gollay, hito ngon ka kinal tun woni ko yaltata. Alkule muume ñonndinaaɗe. Ɗen ɗon ɗe ñonndina. Alkule ɗen tigi tigi wonaa ñonnde, kono ɓay alkulal ñonndowal ngal arii ɓaawo majje, ñonndinii ɗe. Si en ƴettii yano be, be on ko laaɓungal, ko muumal mehal. Kono ɓay me on arii ɓaawo ɗon, me on ko ñonndowal, ngal ñonndini be on, wi'en alkule muume ñonndinaaɗe ɗen ko ɗe nayi, ko mbe, nde, nge, nje. Ɗee ɗoo alkule fof, ko ɗee ɗoo woni alkule limto Pular ɗen 31. Hiɗe feccii pecce ɗiɗi njane. Alkule muume ɗen kadi hino feccii pecce tati. Alkule muume mehe ɗe 18. Alkule muume ñonnde ko ɗe nayi. E alkule muume ñonndinaaɗe ko ɗe nayi. Wano addirɗen ɗe non, mbe, nde, nge, nje. Musidɓe tedduɓe, on jarnaama, on wi'anaama, wonee e jam, onon e ɓeynguureeji mon.